Ngaoundéré, Ngaoundéré Adamawa. Je vous confirme ma présence dans la ville de Ngaoundéré ce dimanche, le 4 12e mois 2022, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraaɓe, ɗum derɗiiko moɗon Adamu Haruna mo Jayngol Pulaaku TV e nanta haala marketing. Miɗo seyoro matingol on deydey séminaire wa mapindiwa organisama haa nder berniwol Ngaoundéré. E mi gooto nder ɓen tammiɓe yaldirgo to Allah muuyi yerdi. Ɗum séminaire deydey ko laarani ɗumejum derɗiraaɓe, ɗum séminaire ko laarani Vestige. Ɗum séminaire de formation, ko bo séminaire de présentation, Vestige e produit Vestige. Vestige ɗum société wa deydey indien, e nga lattake bo nga yottake haa nder lesdi meɗen Cameroun, to Allah muuyi yerdi, séminaire tammi waɗego haa wuro Ngaoundéré. Ngam may ɗo, on pat mon on ƴewnama. E ɗum séminaire wa deydey ngaɗanga dow ardungal derɗiraaɓe meɗen leader en wonɓe nder berniwol Ngaoundéré. Nder maɓɓe banta Goni Mohammad Bachir, e Alhaji Iya Ibrahim, e Hajja Yasmin, e nonnon e Abubakar Siddiq, e luttuɗum derɗiraaɓe deydey leader en tammiɓe warugo diga Est. To Allah muuyi yerdi, e min bo mi gooto nder ɓen tammiɓe yaldirgo, mi tammi ummaago diga berniwol Yaoundé, e mi yaldiran haa séminaire wa tamminga waɗugo haa Ngaoundéré, e mi gooto nder ɓen tammiɓe présentugo business man ɗo, to Allah muuyi yerdi. E nonnon moftorde nden tammi waɗugo may ɗo, en keɓi deydey duŋayeere ko laarani deydey autorisation de manifestation publique diga sous-préfet Ngaoundéré premier. So ɗo on mi seyro, mi wari haa mi matina on, miɗo seyro matingol e invitugol on pat moɗon. Kala mo laari vidéo ɗo fuu, o annda o invitama, ko da en matama en privé, o annda o invitama diga wonɓe nder wuro Ngaoundéré e nanta ko taari Ngaoundéré fuu. Soit fonctionnaire, soit a commerçant, soit transporteur, soit a chercheur d'emploi, ko a isin moyejo fuu, donc ça te concerne. A foti a yaldira à partir de 13h30 dimanche ɗo, tammi lattaago 4 lewru décembre 2022. À partir de 13h, on invitama on pat moɗon derɗiraaɓe. E ta ngejjite partage go vidéo lam ɗo, heɓa derɗiraaɓe ɗuɗɓe mara information may ɗo, heɓa keɓa njaldira, découvra kujeji jur je annda dow ko laarani Vestige. Innde am Adamu Haruna. To on mari haaje pour plus d'informations, on waawa contactugo mi dow 692 92 14 90. On njaaraama. Wassalamu alaikum.